E nder heen, bannda men, nde laamɗo o haali ɗum nde, tan gorko o yuppi gonɗi, ndeysaan. Gorko o yuppi gonɗi, ndeysaan. Wone woyde, ndeysaan. Nde wone woyde nde, laamɗo o yurmii mo. Laamɗo o wii mo, "Holko woni, holko ngoyraa?" O wii, "Laamɗo tedduɗo, ko naamndiɗaa kam ɗo ko, ko histoire am kaalanta maami. Ma anndu holko waɗi mi alaa koyɗe, sabu fof jokkotiri." Ndeysaan, bannda men nde o wii noon nde, nder heen o wii, "Laamɗo, heɗo no feewi, mi haalan ma ko naamndiɗaa ɗo ko, min mbeɗa anndi ɗum, ma mi haalan. Sabu ko ɗum ɗoon saabi haa ngofɗumi." Laata bajjere. Tekkere ɓellere nde rondaaki gacce, ñiiri mbelndi e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tuubakooɓe mbii, "La vie est un combat jusqu'à la mort." Aduna ko sippiro haa maayde. Mamma en liɓaaka, bamma en liɓaaka. Ñalawma hannde a wari a darima, a liɓaaka. Assalamu aleykum, banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe, on calminaama, on mbeltanaama, mbiyaama mbaar jam Allah wone mon. En ngari kadi weltinde pittaali no ngon e waɗe kala sahaa. En ngari kadi addande en histoire uji belɗi mo hono mumen ngalaa. Bana men, ñande ne en njehiino haa laamɗo e visir o, wonde debbo mbindaano ngone e waññe. Debbo o fuɗɗiima defde haa baŋnge gooto e liɗɗi ɗi ɓenndi, o wahliti liɗɗi ɗi pour baŋnge goɗɗo o ɓennda. Kono noon nde o wahliti nde, ɓalal ngal udditiima, ngol ɗo wonaa debbo yalti heen, ko gorko ɓaleejo yalti heen ene jogii njamndi. Bana men gorko ɓaleejo yalti heen ene jogii njamndi, waɗde ne njokkiten, ƴeewen holto fayi. Kono noon ko adii ɗum noon, mbaɗee like vidéo no ngoɗon waɗde ni, mbaɗee like vidéo no ngoɗon waɗde ni, mbaɗee abonné so tawii on mbaɗaano abonné, kadi mbaɗee partager vidéo pour heewɓe mbaawa naftoraade ɗum, sabu ɗiɗo histoire uji ko histoire uji baɗɗi faayiida. Bana men, en njehii e nder heen nde yaanoo haa wenndogo, Binta ari findini Sara, o wi, "Sara, a jokkiran min histoire o." Sara hankadi ne banda men fuɗɗiima. Sara wi nde gorko ɓaleejo o yalti e ɓalal hee nde, o ari hamo jogii njamndi, o fayi e liɗɗi ɗi, fii liɗɗi ɗi doole, o wi, "Liɗɗi, liɗɗi, liɗɗi, mbaɗee ko mbiinoɗon." Bana men ɗo fii liɗɗi doole, o fiyaani laabi tati, laawol gootol liɗɗi ngannduɗaa hoore ma cuuri koye mumen ɗe njaabi. Liɗɗi mbi, "Haa njoɓon ñamaande mon, min mbaɗa ko min mbiino. So tawii on ngarde amen haade paamen, min njaarata caggal, kala ko mbaawɗon tekkude paame amin ndoondi." Bana men nde liɗɗi mbiini nde, kanko ngannduɗaa hoore ma gorko o haaɓi, o laawi, o fetti ngannduɗaa hoore ma barmo, barmo o rugi liɗɗi ɗi ngannduɗaa hoore ma kooñi. Bana men nde liɗɗi kooñi nde, kanko gorko o, o naatti e ɓalal he, ɓalal ngal uddiima. Laamɗo o e visir o kañum en naji. Laamɗo o ngannduɗaa hoore ma wi, "Ɗum ɗo noon, alaa e sago yimɓe ngannda holko addi ɗum. Ɗum ɗo kay en mbaawa accirde ni. Debbo yalta e ɓalal ayri haalde e liɗɗi, gorko kadi yalta e ɓalal ara haalde e liɗɗi, te kadi liɗɗi ɗi njaabiima. Ɗum ɗo de, il faut ngannden oɗo muskil holko woni ɗum." Nder heen bannde men kanko laamɗo o, o neli visir o yaa ƴeewoya ngannduɗaa hoore ma gawoowo o. Visir o yehi ƴeewoyi gawoowo, addi gawoowo. Kanko laamɗo o naamndi gawoowo o holto ittata ɗiɗo liɗɗi. Gawoowo o wi kañum ittata liɗɗi tan ko caggal wuro to. Kaaƴe nayi nen toon. Hakkunde kaaƴe ɗo ene waɗi weendu, e nder weendu he ko heen o ittata liɗɗi ɗi. Bana men nde wi noon nde, laamɗo naamndi visir o so tawii ngannduɗaa hoore ma ene anndi oɗon nokku. Visir o wi alaa, o nokku kay mi anndaa ɗum. Caggal wuro, te min ngannduɗaa hoore ma sahaa fof ko mi jaaɗo ga ene waañoyde. O nokku de ngannduɗaa hoore ma mi anndaa ɗum, te mi meeɗaa yiide ɗum. Kaaƴe nayi hakkunde mumen woni toon ko weendu. Mi anndaa ɗum. Kanko ngannduɗaa hoore ma laamɗo o naamndi yimɓe takki ɓe, kono moni fof wi anndaa oɗon nokku. Te haɓe keewi yaarude oɗon bannge. Kono noon ɓe meeɗaa yiide ɗe ɗon kaaƴe, ɓe meeɗaa yiide nduɗon weendu. Bannda men kanko laamɗo o, o wi gawoowo o, so yimɓe pinii janngo, arnow min toon, min njiya nduɗon weendu, min njiya ɗiɗon liɗɗi. Bannda men nde yaanoo haa weeri, gawoowo o ari, laamɗo o hebliima, heblidiima yimɓe mum, ɓe njehii ngannduɗaa hoore ma weendu to, ɓe njaari e ngannduɗaa hoore ma gawoowo o. Bannda men ɓe njehii, ɓe njaari e gawoowo o, ɓe njettiima weendu ndu, ɓe ndaari weendu ndu, tawnoo ndiyam ɗam e heelɗi ene laaɓti cer, ɓe njii ngannduɗaa hoore ma liɗɗi kuloraaji e nder ndiyam he, ɓe njii liɗɗi ooli, ɓe njii liɗɗi daneeji, ɓe njii liɗɗi boɗeeji, ɓe njii liɗɗi bulaaji. Bannda men kanko laamɗo o, o haawaa ɗum no feewi, o haawaa holno ɗum ɗo waawi wonirde ɗo henne, taw kamɓe ɓe meeɗaa yiide ɗum, te sahaa fof haɓe ngara ɗo henne. E nder heen o wi ɗum ɗo noon alaa e sago o ƴeewa holko saabi oɗo debbo ene yalta e ɓalal ene haalde liɗɗi ɗi, Holko saabi oɗo gorko kadi yalta ɓalal ne haala liɗɗi ɗi? Holko saabi nde liɗɗi ɗe jaabi nde ɓe mettini ɓe kaaɓi? Alay sago o annda oɗo histoire holto ummiri. Alay sago o annda oɗo histoire ko holɗum. Nder heen bannde men kanko laamɗo o jaarniima gawoowo, o wi gawoowo ya hoora, o yoɓi gawoowo o. Kanko e yimɓe mo ɓe keddiima ɗoon, ɓe keddiima ɗoon haa hiiri. Bannde men kanko laamɗo o, o wi ɓayde hiiri, hankadi ne mbaalen ɗo, so weeri yimɓe ndutto. Kanko noon laamɗo hamo fewji feere wonde jamma so ari ko poɗɗo ummaade ɗoon, o yaha o ƴeewoya, wasara o annda holko addi oɗo histoire, holko saabi ɗiɗo liɗɗi e ɓe, e oɗo debbo e oɗo gorko paamondiraani. Bannde men e nder heen, nde ɓe ngoni ɗoon kamɓe kala, nde yehi haa jamma o ari, o noddi visir mo o, o wi visir o, ko mi poɗɗo yaade jooni, mbeɗa ƴeewoya oɗo histoire holko woni. Kono noon, kala baawɗo arde ɗo heen ene ƴeewa mi, wi ɗum laamɗo ene jaggi, waɗir noon tan haa mi arta. Bannde men o wi noon visir o, kanko nganndaa hoore ma laamɗo o, o ummiima ɗoon, o ƴetti silaama mo, o yehi. Bannde men o ŋabbi ɗoon e haayre wootere, o ŋabbi haw telliri o to bannge e haayre he, hankadi ne han wona e yaade. O yehi, o yehi ko juuri, kono o yiyaani hay dara. Nde ɓooynoo noon o soyni lampaaji yeeso, o wi ɗiɗo lampaaji de, wasara taw won wonɓe ga heen, alay sago mi yaha hedde ɓeen, wasara ɓeen taw ene nganndi histoire o kaalnen. Bannde men o fayi hedde lampaaji ɗi ngoniri to, o yehi o yetti lampaaji ɗi, nde he nganndaa hoore ma ko palais mawɗo woni ɗoon, palais mawɗo, jooɗɗo, peewnaaɗo haa feewi, ɓurɗo hay palais mo o yooɗde. Bannde men nde o yetti nde, o yii ɗoon baafal, o fayi e baafal he. O honngiri sees baafal ngal, hay gooto jaabaani. O honngiri gonngol, hay gooto jaabaani. O honngi gonngol doole, hay gooto kadi jaabaani. O wi jam. O palais no wayi mawnude, no wayi yooɗde ni, hay gooto hoɗaani heen. Alaa, ɗum kay waawaa wonde. Maa taw won koɗɗe heen, ene waawi taw ko ɓe ɗaaniiɓe. Wadde fay mi naata, mi ndaara, wasara won ko njiimi nder. Bannde men, kanko nganndaa hoore ma laamɗo, o uddiri baafal ngal, o naati e palais he. Nde o naati e palais he, o yii palais o, nder o ene feewnaa. Nder o ko pisinaaji ngoni heen. Nder o nganndaa hoore ma kala ko njiiɗaa heen, njiitaa kene ɗelka. Siège uji gonɗi ɗoon ɗi, ɗi siège uji peewniraa ko kaalis, ɗi siège uji peewniraa ko kaŋŋe. Palais o ne yooɗi sanne, palais o ne feewnaa no feewi. Nde o yettii nde o wi, "Assalamu aleykum, won gonɗo ga?" Hay gooto jaabaani. O refti heen ngol, "Assalamu aleykum, won gonɗo ga?" Hay gooto jaabaani. O refti heen ngol, o wi, "Assalamu aleykum, won koɗɗo ɗo?" Hay gooto jaabaani. Hankadi no o ɓeydi yaade nder, o wi, "Assalamu aleykum, gonngol, won koɗɗo ɗo?" Hay gooto kadi jaabaani. O wulli doole, o wi, "Assalamu aleykum, won koɗɗo ɗo?" Hay gooto kadi jaabaani. Hankadi bannde men kanko laamɗo o fuɗɗi najde. O wi, "O palais no wayi feewnude, no wayi yooɗde ni, wayi mawnude ni, hay gooto hoɗaani heen." Ɗum haawni. Hankadi laamɗo won ɗoon hamo ndaara cuuɗi ɗi, hamo ndaara cuuɗi gonɗi ɗoon e palais ɗi, hamo yaara sees sees, hamo ndaara cuuɗi ɗi. Bannde men o yehi, o yehi, o yirliima e palais he ko juuti. Nde ɓooynoo, o yii damal ene udditi oo to bannge. Hankadi no o fayi e ngal ɗoon damal, o tawi ko salle mawɗo, salle ɓurɗo yooɗde ɗii ga cuuɗi no mbayi ni. Salle o ne feewnaa no feewi. Nde o naati e salle he, o wi, "Assalamu aleykum, won gonɗo ɗo?" Hay gooto kadi jaabaani. O wi, "Assalamu aleykum kadi, won gonɗo ɗo?" Hay gooto jaabaani. O naati e salle he, hamo lemoo. O woni e lemaade, o lemi, o lemi, o lemi haa juuti. Tan o yii, nganndaa hoore ma, yeeso to gorko gooto ene jooɗii ɗoon. Bannde men o yii yeeso to gorko gooto ene jooɗii ɗoon. Tan nganndaa hoore ma o fayi e gorko o. O fayi e gorko o, yetti, o salmini ɗum calminaade tedduɗi. Gorko o tukkiti hoore mum nde, wii mo, "Laamɗo mawɗo, mbeɗa anndi ko mi fonnooɗo ummanaade ma pour mi jaaboo salminaango ma ngo. Kono noon, to ngonmi ɗo, mi waawaa ummaade. To ngonmi ɗo, mi alaa koyɗe." Ndeysaan. Bannde men o wii, "Ko mi fonnooɗo ummaade, mi salmin ma salminaango teddungo. Kono noon, to ngonmi ɗo, mi waawaa ummaade. To ngonmi ɗo, mi alaa koyɗe." Ndeysaan. Tan laamɗo wii, "Ɗum watta caɗeele, mbeɗa faam ma." Bannde men e nder heen, kanko gorko jooɗii ɗo no, o wii laamɗo, "Aan kam, holko addu ma ɗo henne? Ɗo de yimɓe mbaydi arde ɗo." Kanko laamɗo o, bannde men, o wii gorko, "Min de won kaawisaaji mo njiimi e gallam he, ko ɗum ngarmi naamndaade, ko mi jiɗɗo anndude holko ɗum woni, wasata taw won gonɗo ga ene gannduɗo, haalnami ɗum." Tan nganndaa hoore ma gorko o wii, "Ɗiin kaawisaaji ko ngoni?" E nder heen laamɗo o haali. Laamɗo o wii, "Minen de, emin coodannoo ɗo liɗɗi. Liɗɗi ɗi ko kuloraaji, kuloraaji daneeji, kuloraaji boɗeeji, kuloraaji bulaaji, kuloraaji ooli. Ko yeeso ɗaa ni ɗi ngoni, hakkunde nganndaa hoore ma kaaƴe nayi, weendu nan ɗoon, ko ɗoon ɗi ngoni. Nder heen noon, nde min coodi liɗɗi ɗi nde, kala nde min ndefi, so ɓooyii tan, tan ɓalal ngal udditoo. So ɓalal ngal udditiima, ko debbo adinoo yaltude heen, debbo o ari haalde liɗɗi ɗi, Liɗɗi ɗi njaaɓiima, kono debbo o ngannduɗaa hoore ma rufi liɗɗi ɗi. Min nganndaa ɗum ko woni. Nde yehi haa sakket, ko gorko ɓaleejo yalti heen. Gorko o kañum kadi haalde liɗɗi, liɗɗi njaaɓiima, gorko o ngannduɗaa hoore ma rufi, ngannduɗaa hoore ma liɗɗi ɗi. Ɗum ɗon noon, oɗon muskil, min njiɗi anndude holko waɗi ɗum, holko saabi debbo e gorko o kaalde liɗɗi ɗi, liɗɗi ɗi njaaɓi, nde liɗɗi njaaɓi ne ɓe mettini, kadi holko waɗi weendu wonduɗaa ndu, ko liɗɗi couleur aji woni heen? Min njiɗi anndude liɗɗi ɗiɗo e debbo e gorko, holko woni histoire majji? So tawii aan aɗa anndi, mballaa kam. E nder heen bannda men, nde laamɗo o haali ɗum nde, tan gorko o yuppi gonɗi, ndeysaan. Gorko o yuppi gonɗi, ndeysaan. Wone woyde, ndeysaan. Nde wone woyde nde, laamɗo o yurmii mo. Laamɗo wii mo, "Holko woni, holko ngoyraa?" O wii, "Laamɗo tedduɗo, ko naamndiɗaa kam ɗo ko, ko histoire am kaalanta maa mi. Ma anndu holko waɗi mi alaa koyɗe. Sabu fof jokkotiri." Ndeysaan, bannda men nde o wii noon nde, nder heen o wii, "Laamɗo, heɗo no feewi, mi haalan ma ko naamndiɗaa ɗo ko, min mbeɗa anndi ɗum, ma mi haalan. Sabu ko ɗum ɗoon saabi haa ngopɗumi." Mano e nder heen laamɗo heɗii mo, kanko ngannduɗaa hoore ma gorko o haali. O wii, "Min mo njiiɗaa o, ko mi ɓii laamɗo. Mi wuurde e baabam ko juuti, nde yehi haa baabam sanki, ndonmi laamu ngu. Mi roni laamu ngu, mbiɗo wonde e jawdi, mbiɗo wonde e yimɓe tedduɓe. E nder heen noon, bannda men, mi ƴeewi ɗoon denɗam, ndesmi ɗum. Debbo mo njiɗmi korsinmi noon. Allah waɗi noon min ndesondiri, min nguurdi duuɓi keewɗi. E nder heen noon, kala jamma, so tawii mi leliima, o ummoto ɗoon, o yaha o yiya gorko goɗɗo, ɓe mbaɗa ko ɓe mbaɗatnoo, so parii o arta, o lelto saram ɗo, o ɗaanoo. Ɗum fof noon mi tinaani, ɗum fof noon mi anndaa ɗum. Ñande fof ko noon o waɗata, ñande fof ko noon o waɗata. Haa waɗi ñalawma gooro, waɗi ñalawma gooro, min fini subaha, hankadi ne kanko joom suudu am o, o fayi taaroto, lootoyiima. Min noon hankadi ne leltiimi ɗoon e ndaɗɗudi he, mbiimi ngannduɗaa hoore ma, ko adii ko mo yalta taarode, mi heɓa ɗo ene mi leloo seeɗa. Nder heen nde leliimi ɗoon nde, mbeɗen hakkunde ɗaanii ɗaanaaki, binndaneeɓe ɓe nan ɗoon kañum en mbifata mi, moni fof ne jogii taafiyo ene wifa mi, o ne heedi koyɗam to, o ne heedi hooram ga, aɓe keɓi ɗoon haa ɓe mbifa mi. Haa mbinndaan gooto wii, "Ko woni debbo laamɗo men o jaasi? Debbo laamɗo men o jaasi? Aan o laamɗo no wayi yooɗde ni, o no wayi yonteede ni, no wayi yiɗde mo ni, no wayi teddinde mo ni, kono kanko o wii tan ko yiɗaa ɗum. Jamma fof alaa e sago o ummo, o yaha o yiya gorko goɗɗo. Ɗum o fotaani waɗde ɗum. O no wayi moƴƴude ni, no wayi yiɗde mo ni. O fotaani waɗde ɗum." Bannda men nde kewi ɗo, e kewi ɗoon aɓe kaala, tan debbo goɗɗo o wii, "Ii, kanko laamɗo o kay, am fotnoo anndude ɗum. Debbo o no yaarata ni e no artirta ni, kam fotnoo anndude ɗum." Tan goɗɗo o wii, "Holno anndirta ɗum? Kala jamma mo foti lelaade debbo o no hokkatnoo mo kaas ndiyam, e nder kaas ndiyam he waɗa heen poɗɗo ɗoyngol, so yeyri hankadi no o ɗaanoto, o waawa finde haa weeta, o waawa anndude ɗum." Bannda men e nder heen, kanko ngannduɗaa hoore ma gorko jooɗinooɗo siège o, o wii nde rewɓe ɓe kaali ɗum nde, ɓe cikkatnoo ko mi ɗaanoyi, kono noon mi ɗaanaaki. Tan hankadi fuukiniimi tan ngummi, mbaami comme no pinɗo ni, hankadi nannganmi taarode. Taw joom suudu am o yaltori, paami taarode to, ngonmi toon. Hankadi mbiimi, "Ah, nde joom suudu am o ko ɗum ɗo waɗata." Te mbiimi tinaani. E nder heen bannda men, nde yaanoo haa jamma goɗɗo ari, min kirti haa min kaljiri. O addani mi ngannduɗaa hoore ma kaas ndiyam o, kaas ndiyam mo ngowmi yarde o. O addani mi kaas ndiyam o, o waɗi heen poɗɗo ɗoyngol mo. Hankadi ne o rumtiima, o fayi e ngannduɗaa hoore ma kaahe mum e kirtinooɗe am, renndini ɗum. Ƴettumi kaas ndiyam o, ndufmi ɗum ngannduɗaa hoore ma e falanteere he, ngartirmi kaas o. Nde wiya o ɓayri o arti, ndokkumomi kaas o, o sikki mi yari, hankadi ne leliimi, ɗankiniimi. Leliimi, ɗankiniimi, o sikki mi yari, hankadi ne o ari, o leli saram ɗo haa ɓooyi, hankadi ne o ummi, o woni e moytaade, o woni e fewnitaade, o change comci haa feewi, o woni e moytaade, han waɗiri seesa, han waɗiri seesa. Nde ɓooynoo nde hankadi o yalti suudu ndu. Nde yalti suudu ndu nde, min ngummiimi, ƴettumi silaamam, ndewmi e mo. Ndewmi e mo bannda men, ndewmi e mo, min naati ngannduɗaa hoore ma e couloir gooto, couloir o ne niɓɓiɗi haa maayi. Min njehi, min ndewi ɗoon e jardin, jardin o kañum kadi niɓɓiɗi. Ndewmi e mo kanko tinaani, mbeɗa rewa mo teppel teppel, mbeɗa rewa mo teppel teppel. Nde o yalti jardin o nde, hankadi ni gorko gooto ɓaleejo ari ɗoon, ɓe njaɓɓotiri. Kanko debbo mo e gorko ɓaleejo o, ɓe njaɓɓotiri. Nami debbo mo ne wiye, "Giɗel am, banndam, feccere fittaanam, ko ɗum mi heppiino yiidama. Hanki tan ngummiimi ɗo, kono noon so mi takkitimaama tan, mbayami comme no wonaa neɗɗo ni, njiɗami tan ko yiidama." Bannda kanko joom suudu am o wii noon, hawre gorko ɓaleejo o wii mo, "Aan kay a yewnaani mi. Aan so tawi a yewnino mi tawanno a ari gilnaani. Bannda men wiya kay yewnani an, sa yewnino mi tawanno a arino gilnaani. E nder heen noon bannda men fango debbo o wi a majjani kay min ko sa wi mbeɗa leela ko ma joom gallam lelo mo ɗaano nde mi ara. An kay waddat fonno famde. Nder heen bannda men kanko e gorko ɓaleejo ɓe njaggotiri, min mbeɗam damel ga dari. Mbeɗam damel ɗo dari, mbeɗa sabbi haɓe ngara, mbeɗa ƴetta silama o, mbeɗa fii ɗum gorko. Bannda men wi mbeɗa sabbi haɓe ngara, mbeɗa ƴetta silama o, mbeɗa fii ɗum gorko. Bannda men en ngari haa ɗo, en kaaɗat ɗo haa sahaa goɗɗo yimɓe jokkitana banndiraaɓe. Kono woto njejjite waɗde like e vidéo no ngoɗon waɗde ni. Kala mo waɗaano abonné yo waɗ abonné. Haa sahaa goɗɗo inchallah yimɓe ngari yimɓe jokkitan banndiraaɓe. On mbiyama yo moƴƴere Allah wone mon. La Tamba Jere. Tekkere ɓelere nde rondake gacce, ñiiri mbelde e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tubakoɓe mbi, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro haa mayde. Mamma en liɓaka, bamma en liɓaka. Ñalawma hannde a wari a darima, a liɓaka.